Salamu aleykum. Namna Seli Thérapie, le 5, 12e mois 2022. Meɗen salmina on nokku o ka won ɗon. Meɗen jarna on, meɗen weltana on. Mi anndintinay on ko Namna Seli Thérapie. Hannde kadi ɗen ka ɗerel ɗo, fii gooto kala e men yo waawu ɓeydaade e nokkuure ka o woni ɗon e ngurndan makko ɗan. Min anndintinay on, menen ɗo wonaa jannugol woni golle amen. Wonaa waajagol woni golle amen. Fii honɗun? Goɗɗo janngataa o faalaaka. Goɗɗo waajataake si o faalaaka waajaade hoore makko. Ko woni thérapie ɗo ko arugol senndita e mooɗon ko men woni e miijaade. Alhaaliiji ɗi men rewi e mun, expérience, piiji ɗi men janngi, piiji ɗi men fiini. Si tawii onon kadi on heɓay ko pooɗon nder ton, c'est tout. Men alaa arde ɗo jeejugol on jannge, men alaa arde ɗo wallitagol goɗɗo, men alaa arde ɗo saakitugol yurmeende ma neene gooto yaga. C'est pas mon boulot. C'est pas mon boulot, ça. Mon boulot, c'est de venir partager avec vous mes pensées. Kala non tawɗo yewtereeji an ɗin, ma miijooji an ɗin, meɗen waawi senndodaade, haray welcome. Kala tawɗo ko mi yewtata e ko mi ɗumannota, ko men waawata senndoda, ça ne sert à rien de se fâcher. Merci beaucoup. Merci, Ceerno Youssouf. Merci, Bouba. Merci, Diallo Fatoumata Binta. Hannde ara yewten ko wiyetee kon la douleur, muuseede. E si en wattanii yiila bani Aadama, ko muuseendi woni dogude. L'inconfort. Anngal deeƴere, anngal neweende, si en wattanii yiila tigiri, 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 ko e muuseendi wonɗen dogude. Si ko woni tun wonaa ko dogetee. Si a dogii huunde nde a anndaa, nde a faamaa fii mun, si a wattanaali yiila, ko e mayre wonɗaa yawde. Si a dogii huunde nde a anndaa ko wonɗaa dogude ko, no gasa yaha fattoɗaa nden huunde nde wonɗaa dogude. Ko ɗum dans la spiritualité, dans la thérapie, ko huluɗaa kon, ko yaa eto yaha ndaaraa ko huluɗaa kon, laaɓane pos taw yi'aa ko honno wa'i. Senndindiraa ko huluɗaa kon ka miijooji, kaa ko ko woodaa. Parce que si a yehii e ko huluɗaa kon, a identifie, a ndaari, aɗa na ndaarande copie naafigankaaku, yi'ii yi'aali, nanii nanaali, faamii faamaali, sikki sikkaali, miɗa wi'ude, miɗa sikki, naa ɗan ngurndan hoggo. Avec l'honnêteté, avec sincérité, avec authenticité. Ko honɗum won ma hulɓinde? Ko honɗum won ma muusinde? Ko honɗum won ma addande muusinde? Parce que ɓanndu ma ndun kayru ndu ɗaynataama. Ɓanndu ma ndun ɗaynataama. Si ndu muusii, won ko muusini ndu. Ɓanndu ma ndu fenantaama. Ko an fenanta hoore ma. Ça, c'est clair. Ko an ɗaynata hoore ma, ko an janfoto hoore ma, ko an trompata hoore, ɓanndu ma ndun anndaa. Ko waɗi wo, ko ɗum ndu feeñinta. Ɗum ɗon manifestation. Jooni non, ko wiyetee ko muuseendi, ko so'andeeji heɓayɗi ɓanndu ndun. Ce sont des sensations. So'ande ko sensation, ko ko meeɗata, ko ko santata no e ɓanndu ndun. Ɗii ɗoo non muuseendeeji hiɗi manifesto, maanaa hiɗi feeña, hiɗi yaltitana bani Aadama e laawi ɗuuɗuɗi. E laawi ɗuuɗuɗi. Hiɗi arda e laawol goo émotionnellement, hara ka so'andeeji ɗi arata, nde wonnoo ɓanndu ndun. Ɓanndu ndun senndindiraa so'ande fenaande e so'ande goonga. Ko ɗum waɗi bana Aadama no wayi masturbaade, awra on sikka ko e goonga woni. Ɓanndu ndun senndindiraa, si tawi ko so'ande ma nden ko fenaande, si ko goonga. Ko so'uɗaa wo, ko ɗum ndu feeñata, ko ɗum ndu manifestata. Ko ɗum etee so'on so'andeeji wonduɗi e nafoore. Jooni non muuseendi ndi ara e so'ande. Ça se manifeste émotionnellement. Muuseendiiji goo kadi ton no ara perception, noone no yi'irta non. Noone no yi'irta non. Si ɗa nawni, maa si ɗa ɗaani, maa si ɗa e nder hoggo, wota sikku hiɗa yi'ude piiji ɗin no ɗi wonirno. Socialement, économiquement, politiquement. Ka social, ka huuwondiralji. Religieusement, ka diina, ka politique. Wota sikku an on dow ko wonɗaa yi'ude kon, ko no huunde nde woniri non. Ko e filtreji wonɗaa yi'ude piiji ɗin. Ka needi ma, e ka rewandeeji ma, expérienceji ma, e ka informationji ɗi henndiɗaa, ko e ɗum wonɗaa yi'ude aduna on. Ko ɗum waɗi, si a yii aduna on giɗo, aduna on addane giɗo. Si a yii aduna on gaño, aduna on addane gaño. Wonaa aduna woni ma addande giɗo, gaño. C'est-à-dire, ko ko wonɗaa yi'ude kon, wonɗaa e pooɗude. Donc, muuseendiiji gon ton, c'est juste la perception. An nana nde yewtere ɗo, min mi nana nde yewtere ɗo, an inna a wartoto. Min, ça ne me fait. Harala en fof ko huunde wootere nanude. An waawa sina ko ñama ko waɗaaka ley guri ma. C'est une souffrance. C'est la douleur. Ko muuseendi. Muuseendiiji goo no ton, c'est purement physique. Manifestation physique. Hono muusu hoore, muusu ɓernde, muusu koyɗe, muusu ceeci, hein? Ça, c'est purement physique. Mais fayda, enen ko ɗiɗo muuseendiiji wonɗen wattande yiila e mum. Renndu no muusude la, ɓaango no muusude la, koyɗe no muusude la. Hein? Il y a de ces douleurs invisibles, les douleurs émotionnelles. Sa serti e mo yiɗuɗaa. Si mo hooliɗaa janfike ma. Si a waynondiri e ko jewɗaa. Ce sont des douleurs aussi. Ma si a hoolike hoolaare fenaandeere, perception. Ma si ɗa e diina yimɓe, tout ça, ce sont des douleurs qui sont réelles. Mais na muuseendiiji ɗi bani Aadama, docteurjo waawata diagnosticde ɓanndu ma ndun, o inna hino. Kono ɗii muuseendiiji ɗoo fof, chaque type de douleur peut être lié à un état émotionnel, c'est-à-dire ɗii muuseendiiji ɗoo fof no humondiri e wonande so'andeyanko. C'est pour cela, voici l'importance de la thérapie. Nafa thérapie, c'est-à-dire ko nde anndata hoore ma. Hein? Ko nde anndata hoore ma. C'est-à-dire muuseendiiji wonɗi arde e ma ndi waawaa ɗi décortude, décodaade. Ɗaɓɓitaa ko honɗum wonɗi addude. Ko honɗum woni muusinde ɗum. Ko honɗum woni addude o sonjaaɗo. Hein? Hara na jaɓugol, ƴettugol ko woni heɓude ɗum kon, naɓa fawa e woɓɓe goo. Partagez le live. Merci Aliou Daroum. Partagez. Mamadou Saliou Diallo. Merci. Partagez, mettez le cœur. Abonnez-vous. Merci beaucoup. Donc, hara en wi'i, ko ko wonɗen dogude fof, ko ko wonɗen yanganaade fof, sa wattani yiila tigiri, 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 en dogay woni muuseendi ɗi. Merci pour le dimo. En dogay woni, hein, muuseendi ɗi. L'inconfort. Anngal deeƴere nde. Mais en réalité, ɓay en alaa tefude buy e meɗen anndugol ɗii muuseendiiji, ko honno ɗi wayi, ko honɗum woni ɗi addude. Ko ɓuri heewude kon en yahay fattoɗen kadi e ko muusinta kon, e ko doguɗen kon tigiri. Ka dewle men, ka ɗaɓɓere jawdi men, ka aventure men. Yahen fattoɗen tigiri, tigiri, tigiri muuseendi doguɗen ɗi. Merci Julde Ba. C'est-à-dire, doga muuseendi, yaha fattoɗa muuseendi. Doga albalaawo, yaha fattoɗa albalaawo. Doga sonja, ya fattoɗa sonja. Ko waawata en noon wallitaade, hay si tawii en wonii mokoba, duuɓi o duuɓi ko jogiɗen, hiɗen duwa anndude aduna on no woodi ko duwa en jannude ñande o ñande. C'est-à-dire, bimbi Alla weetuɗo wo, maa kala ko rewi e hoore maa, maa kala ko satti e maa, maa kala ko hawrondirɗaa e mum, c'est une leçon pour toi. Ko wonɗaa wo, ko wonɗaa, anndu aduna on no maran ma ganndal e ɗum ɗon. Merci, Aliou Sow. Hein? Si tawii tun o tigi waawi fiinaade e ko heɓi mo kon, o wattorii ɗum ɗon ka ngurndan makko, hein? Haray yo anndu o fuɗɗike waɗande hoore makko ko wiyetee kon thérapie. Merci Aïcha, merci Diallo Youssouf, Sidi mo nene ma. C'est ça. C'est-à-dire piiji heɓuɗi ma ɗi, les douleurs, les blessures émotionnelles. Wano ila paykunyaagal ma, ma dewle ɗe rewata, ma ɗaɓɓere jawdi ɓe huwondirta. Les gens vont te blesser, yiɗuɗa a añuɗa. Parce que needi ndi ne'iraɗa ndin ko needi yaaja ɓernde mo alaa borne. C'est-à-dire ɓe waɗu ma wonu neɗɗo moƴƴo, wonu neɗɗo nunɗuɗo, wonu neɗɗo haalawo gaanga, wonu neɗɗo njaatigi jaama. Donc, ɓe anndinaali ma non, bonooji ɗin no heewi aduna o, il faut créer des bornes, des limites. Try to make your own boundary. Ɓe jannataama ɗum ɗon. Mais no gasa, kamɓe kadi ɓe jannanooka ɗum. Donc, naata non e wonugol neɗɗo moƴƴanɗo aduna on, mais a moƴƴanaa hoore ma. Automatiquement, tu commences à avoir ces douleurs. E ɗin muuseendi, ha, wattan yila ɗin si juutii ɗi bonna e ngurndan maaɗa. Ɗin muuseendiiji, si a ñawndaali ɗi, ɗa waawi ɗi transférde e ɓiɓɓe maa ɓen. Si a ñawndii ɗi kadi, on dikka, that healing, on dikka mo dikkuɗaa ɗon, hiɗa waawi transférde ɗum ɗon kadi e ɓiɓɓe maa ɓen, maa e ɓe fottata e mum. Ko ɗo yiyata goɗɗo ko alanaa wonanaa himo eeso, himo tappa potu. Tu es en train de transférer cette négativité, ce toxique à d'autres personnes. Ko ko wonɗaa eesaade e ɓiɓɓe maa ɓen, ça va rattraper tes enfants. Créer kulol e maɓɓe jaasere. Ɓe wonoya yimɓe sooɗotooɓe e ɓaawo ndiyan, takkotooɓe, yimɓe ɓe waawataa ƴettude décision parce que a wii ɓe ɓe gaynataa. A wii ɓe ko ɓe fus. Ko ko wonɗaa wullude yeeso ɓiɓɓe maa ɓen. Tu transfères la négativité en eux. Kala ka ɓe yaari, hay ɓe heɓi goɗɗum naa kamɓe jeyi. Apprenez à gérer vos douleurs dans l'intelligence. Ekkite, ekkite huɓindagol muuseendeeji mun ɗi wondude e hakkil. Hiɗa mari problèmeji, problèmeji goo hiɗa heɓa ɗi jemma ɗo yo weetude haray Allah addanii ma yaltirgal. Kono non ko si tawii tu acceptes la douleur, tu acceptes d'aller vers cette douleur pour l'identifier et classer la douleur. Si tawii ko c'est une douleur physique, ou bien c'est une douleur émotionnelle, ou bien c'est une douleur d'énergie, ou bien de la perception, c'est-à-dire muuseendi ko woni ma heɓude ko. Ko si tawii a jaɓii yawgol e muuseendi ndi ndaara. Si tawii ndii ɗoo muuseendi ma ko honto ndi jeyaa, ndi woodaa ka hakkille ma créeɗaa mi sonja. Oui. Parce que sonjaaji buy no ton, en réalité ɗi woodaaka, ko enen woodini ɗi. Ko enen woni ɗi yarnude. Il suffit juste d'arrêter. D'arrêter de cette considération et cette alimentation. C'est-à-dire, waynondirgol e muuseendi ndin, ko yaa daro, acca yarnugol muuseendi ndin. Daroɗaa, acca, hein, chargugol ndin muuseendi. Misal ɗo jooni, la séparation. Gorko no tampin ma, debbo no tampin ma, patronjo no tampin ma, politique no tampin ma. Comment s'en débarrasser? C'est très simple. Si ɗa faala waynondirde mum, d'abord tu décides d'arrêter de parler sur ça. Ara non ɗum taw fii si a waynondiri e goɗɗo ma e goɗɗum ko woni ma sonjude. Si tawi ko ya waynondiri e muɗum, tu arrêtes de répéter le nom de ça. Few, wota a yewtu fii mum, wota an e goɗɗo on yewtu fii mum. Parce que le cerveau annda mi faalaaka, mi yiɗa. Le cerveau ne retient que la répétition. Ko ko fillitoɗaa. Ko ko wonɗaa fillitaade, innde makko nde. Innde makko. Maintenant, tu deviens accro, sans te rendre compte. Finalement, a yaha yiltoɗaa kadi e makko. Ou bien il va revenir dans ta vie. C'est nous qui alimentons 95% de nos problèmes. Tu arrêtes de parler. Tu arrêtes de regarder. Tu arrêtes d'investir. C'est-à-dire, kala ko tawata naɓete e connexion e huunde nde waynondirɗaa e mum nde, si ɗa faala on frustration, ndin muuseendi, on dépendance émotionnelle yo yaw. Le premier point, tu arrêtes de parler de ça. Si wona hara, tu as affaire avec un thérapeute, un docteur. C'est tout. Et là, tu parles pour te décharger, hein, pour guérir, pour te libérer. Mais yawgol jooɗoɗo e ɗimmoojo ma, e kawtarjo ma, e njaatigiijo ma, e relation ji ɗi anndindirɗo e mum, yaha ɗon e yewtugol fii ɗum, ça va s'amplifier. Parce que ngaandi ma e mémoire ma o annda mi yiɗa. Ko innde nden woni nanude winnda ɗum, ko ɓuri haaleede wo, ko ɗum ɓurata hittude e ma. Ha? Ko ɗum waɗi musique, musique on si yalti kesum, les gens ne comprennent rien, wattan yiɗa ɗum. Mais à force de jouer la musique, hein, no wonɗa a yehi ka taxi a nanay, a ari ka suudu a nanay, a yehi ka kawtal a nanay. Ko noon nanirta musique on haa ñande goo tun, a nana musique an tiri fuɗɗoɗa, hay sa musique on alaa ka yimere, an tiri fuɗɗoɗa ñuƴe. C'est la répétition. Ko forcé ɓe yiɗa hannde kadi. Parce que répéti ka noppi ma, ko ɗum ɓe yoɓanta publicité. Ko fii ya nana, nana, cerveau on waɗa ka, nangi ka. Maintenant, si ɗa faala waynondirde ce genre de douleur émotionnelle, tu arrêtes d'écouter, tu arrêtes de parler, tu arrêtes de regarder. No alaa jentoraade noon, no alaa haalirde innde makko noon, automatiquement himo ɗuytaade, cerveau on no ɗuytude. Sinaa ɗum ñallal ngal cerveau on calculay. Si tawii gorko on ko A wiyetee, maa sonnaajo, dépendance émotionnelle, ko B wiyetee, ndaaray. Si ko an debbo wiide A, waɗa, winnda gooto. A, ay ɗiɗi. A, no, woni 100, 200, ɗanna A, A. Donc, ƴetta ɗum ɗon, halfina ɗum ɗon ɓanndu ma, inna ko ɗum ɗo yangantoɗa. Ena kaka ñammina, ñammina. Hamo ñammini mo? Kaka gera, a geri ɓiɗɗa mo. Merci Diallo Youssouf. No one who leave with anger will come back, but the one who leave with smile will never come back. Thank you plenty. Donc, haray, beaucoup d'entre vous vivent dans la douleur. Buy e mon no wuuri e muuseendiiji ɗi on waawataa sifanaade yimɓe ɓen. Donc, la solution d'abord, ko yo a accu ɗaynugol hoore ma, tu acceptes d'être authentique. Wona goonga, hara saloɗaa wonugol nanndolla. Anndi, l'authenticité, c'est l'humanité, ko neɗɗankaaku. Le fake, hein, ko ngurndan kulle. Innama noon kulle, naa ɗe kulle gaburuure. C'est-à-dire, c'est une personne qui n'utilise pas son cerveau pour lui. Buy no voyage. Merci David Palmer, l'infatigable, ça fait longtemps. Merci Thierno Sow. Buy no voyage. Leur intention de voyager, aller en Europe, en Occident, en Angola, au Congo, kala ka wonɗon e yawde Côte d'Ivoire, la Sierra Leone. Intention ma arano. Si cette intention n'était pas pour toi, jawdi sa heɓi, c'est pas pour toi. A yangoto haa sa'uɗa, tu dois s'asseoir et changer l'intention. C'est-à-dire yaltugol ma ka mon. Ñande jombara ɓay a fokkiti. Ñande wakkiɗaa saakum maa kun, fokkutuɗaa, an a gorko maa, an a sonnaajo. Anniya mo immoduɗaa e mon, ko ɗum waɗi si Allah no lettude ma, c'est pas pour toi. Hiɗa yaadi e anniye ittangol goɗɗo mone. Ii, a ittanay mo kanko mone, mais an a waaloday e mone, maayida e mone. An a sonnaajo, ñande yahata, hiɗa yawde, hiɗa ɓiirande, a yahay ɓiirana goɗɗo gonɗi, wonaa fii ma wonɗa. Donc, dans la spiritualité, l'intention, c'est l'énergie. Ka spiritualité, l'intention, anniye maa ɗen, hein, c'est l'énergie, ko ɗum woni doole golle ɗen. Allah kadi ko anniye maa ɗen mo yoɓata, ko anniye maa ɗen o lettiray ma fii mum. Hiɗa golla gollal, tawa naa ɗum anninoɗaa. Allah lettataa. Hiɗa yewta yewtere, tawa naa ɗum anninno. Mais si a golli gollal, ngal fiɓuɗaa, ngal anniɗaa, ko ngal nanngitirteɗaa fii mum. Donc, yaltugol ma Lagine, si tawi anniye ma on wonaa fii ma, naa fii yo moƴƴu, wonaa fii ya créer ngurndan ma ɗan, wonaa, parce que ko si goɗɗo yalti e ngayka, so yaltina ko e ngayka. Tu es dans le monde des ténèbres, le monde de la souffrance, le monde de l'hypocrisie, le monde de marionnettes, le monde de photocopie. Wi'a ko e ɗum ɗon gaynata haaju, jamais. Ko a heɓugol kaydi ma sattay, sa heɓi kaydi kadi a tampay haa maaya. Donc, ko ya yaw yiltitoɗan, yiltitagol ma wonaa artugol yilta laawol. Mawɓe men ɓen yewtayno ɗum, mais les gens ont mal compris. Anndi l'histoire, taarikaaji men ɗin ɗo buy ko penaale. Taarikaaji ɗin ko ƴetta, c'est l'arrivée des Arabes, colons, na Arabu ɓen fof, et l'arrivée des Blancs, colons. Ndaaro kala wonɗo haalde ɗo taarika, ko ɗon o ƴetti. Entre 1700, 1800. Wonaa ɗon, wonaa ɗon mbii, neeɓi ko aduna on taga. Mawɓe mon ɓen, c'était des héros, c'était des spirituels. C'était des vrais hommes. Kala mo yiwɗa no sogga nagge, no waɗa wuro, anndu annabaaku rewi e makko, anndu kanko e Allah ɓe woɗɗondira. Ko waɗi hannde hiɗa lanndaade question réponse, hiɗa doga ɓaawo baatini, hiɗa doga ɓaawo mocco, ko parce que Allah no woɗɗuma. Way Allah no woɗɗuma, hiɗa pottintini Allah haa feƴƴiti, ko ɗum waɗi bee ɓisa goɗɗo ɗon. Si huunde no ɓattima goɗɗum, ɓisotaako ɗon. Si huunde Allah inni kanko e mo ɓattima ɓuri ɗaɗi ɗan daande maa nde. Ɗaɗol tawngol ngol si taƴaama haray a maayi. Himo ɓattima ɓuri ngol. Ɓay non ka hakkille ma a jannaama diina. Allah no woɗɗuma, on tuma non ɗaɓɓata des intermédiaires. Ko saa'i hombo goɗɗo ɗaɓɓata coxeur? Ko parce que junngo makko ngon hewtata ko o faalaa ko. A waawataa lummbande hoore ma yaa Europe. Il te faut un coxeur. A waawataa yawde Madina yiida e fournisseur. Yaa toon jine coxeur. A waawataa heɓande hoore ma suudu. Ça, c'est ce qui te tue. Ko saa'i hombo goɗɗo innata avion ngal no fanɗi? Ko tuma tawi hingal woɗɗi. Sa yehi ka aéroport, a yii ka ngal dari. Na waa. Ko saa'i hombo wiyata kumpatu? Ko tuma saa'i o tawi mo woɗɗi. Sa yehi ka port, a yii bateau no dari, na waa, c'est quel quartier ça? Donc, si ɗa faalaa yo affaire kaydi ma ndi newo, dewgal ma ngal newo, e cellal ma ngal newo ka ɓanndu, il faut changer l'intention. L'intention de départ n'a pas été bien. Si a yaltay, a yaltay fii ma. Je sors pour moi. Pas pour ma maman. Pas pour mon père. Pas pour ma famille. Pas pour se venger. Wonaa ya yaltu e aybingol leydi ka iwɗaa ɗon. C'est pas des énergies, c'est pas des bonnes énergies, ce sont des énergies négatives. Yalta hiɗa aybini leydi ma ndi. C'est des énergies mauvaises, artatago, hay artuɗaa, kaka hôtel ji walata. Parce que tu as une malédiction qui te suit. Malédiction de l'intention. Jooni tu rentres dans ta chambre, voilà, mawɓe men ɓe wiyayno, ruttu laawol ngol. Karamoko baatini e mbile yehi récupéri kan haala. Ɓe inni, si a alaa heɓde jawdi, a alaa heɓde kaŋŋe, a alaa heɓde ka bugoɗaa, a yehi artu, hirsa dammol, bandi en ñaama, fagga parasite, yiltitoɗaa. C'est pas ça. Ko karamoko baatini fabrique ɗum. Ruttu laawol ko ruttu anniya ma. Ruttu ko honɗum yaltanta. Change, déprogramme-toi, décode-toi. Rentre dans ta chambre. Naatu ka nder suudu ma, ferma suudu ma ndu. Inna Allah mi tooñi wonki yanki. Ndaar ko Qur'an. Rabbi zalamtu nafsi. Annabaaɓe ɓen fof ko ɓeynata goɗɗo tooñi la. Zalamtu nafsi, mi tooñi wonki yanki. Mi tooñi wonki yanki. Yaltugol e innde Fansago, yaltugol lampe gerte, yaltugol na ka winga na, foin, foin, ma maman foin, mon papa foin. Woodaɗaa, a wooda ka ɓe wuuray. Attu arde kadi na ɗo ɓe wuuri, sa iwi ɗo janngo ɓe wuuray. Wonɗo e ngayka yaltinta goɗɗo e ngayka. Tu changes l'intention. Inna Allah, ka pulargo e haalata. Allah hino lan. Mi tooñi wonki yanki. Ɗa faala daranaade ngurndan an ɗan. Miɗa faala immaade darano ngurndan an. Hein? Et tu sors. Tu changes, tu verras, tout va changer. Kaydi, ça sera. Parce que ça yehi fii kaydi, tu as l'énergie négative. Wonɗo ma jonde kaydi, si o ndaari yeeso ma ngol, tu as l'énergie négative. Tu ne vis pas pour toi. Il sent que tu ne vis pas pour toi. Ko ɗum waɗi, so a hewti e leydi ndi, ti nokki, a waata daranaade haqqeeji ɗi ɓe lanndii ɗin pour s'intégrer et obtenir ton papier. Parce que tu n'existes pas pour toi. You are not there for you. Donc, tu as une malédiction de départ de l'intention. Change l'énergie là. Si a fondi e goɗɗo, tawi ko fii ma wuuranɗa, il va t'aimer naturellement. Ça, c'est le départ. Si a fondi e goɗɗo na fii ma wuuranɗa, il va te détester. Ko laaɓuɗa wo, ko lapaɗa wo, ko ɗum. Il va te détester. Ndaaru bana Adama wonɗo e diina kopi. Naatuɗo e aliénation, change aada mum, ƴetti aada woɓɓe. Yiiɗo mo wo, hay si ko ɓen ɓe o ƴetti aada mum, si yi'ii mo ko kalbu wi'ata mo ko bareeri. Haray mo ñidda neɗɗo. Parce qu'il n'existe pas pour lui. Sa tête a été créée pour rien. Il réfléchit pas. Merci, Mamadou Aliou Diallo. Donc, il y a trop de douleur. Ko ɗum ɓe wi'ata ka yewtere men ɓaawo ɗo, ruttu laawol. C'est-à-dire, aduna ko laawi. Laawol ngol ƴettunoɗaa ngol ko laawol négatif. Yo mi yaw, hay si mi maayay, mais famille an on ƴawa. Hay si mi maayay, mais famille an on hetto. Mais ça, c'est, woyi no yoru. Ko ya wuuru, wuurna. Ko ya daɗu, danda. Ko ya ñaam, okkora. Ko ya heɓu, woyi no yurmi. Ça fait pitié. Dewgal ngal wonɗa, moodi ma yiɗata ma aduna, wona fii ma wuuranɗa. Jamais. C'est naturel, hein? Dewgal ngal wonɗa, ɓeyngu ma yiɗata ma aduna, haray ɗa ñidda mo, tawi na fii ma wuuranɗa. Ça se sent. Quelqu'un ou quelqu'une qui ne vit pas pour lui, il manifeste toujours cette douleur de peur, de manque de confiance. Oui, oui, bana Adama mo wuurana hoore mum, ka yiɗa wo a taway no feeña e makko. Kullol muuseede, anngal hoolagol hoore mum. Beaucoup d'opportunités va t'échapper. Ɗum ɓe nata dans la spiritualité, ruttugol laawol. Hiɗa e ngol ɗo laawol, a yehi yaatay ngol ɗo laawol, wonaa fii ma. Maintenant tu changes. Laawol kesol non ngol ƴettata ngol, là tu crées. La loi de la création, là tu crées. Anndi ko laawol woɓɓe wonnoɗaa. Ka diina, ka laawol woɓɓe wonnoɗaa. Ka aada, ko e laawol woɓɓe wonnoɗaa. Ka politique, ko e laawol woɓɓe wonnoɗaa. Ka ɗaɓɓere jawdi, ko e laawol, ko fii woɓɓe wonnoɗaa. Awa, maintenant, Tu viens dans le pouvoir de la création, hein? Automatiquement, tu crées ta voie. Tu crées ta voie. Terto ɗin laawi wallinaaɗi, gudronaaɗi haa ɗaati. Lannoode majji on ko hoggo, ko jahannama, ko kaso. Crée ton propre chemin, petit à petit. Ta hawju, ta naato e nandolla, ta naato e photocopie. Ko si a créé laawol ma, le pouvoir de la création, Dieu t'a donné ça. Ko si a appliqué on formule ɗon, tu vas rentrer dans la réalité, dans l'authenticité. Ko on tuma noon ƴettata yimɓe ma ɓen, tawɓe ɓen nun no e laawol yimɓe, no e diina yimɓe, faalaaɗo o ara tawte ka laawol ma. Mo faalaaka o, o jokka ngurndan makko. Mais an wo, kamɓe o hiɗon e hoggooji yimɓe, où tu vas? You are not going nowhere. Ko hiɗa yewde, so en no diabète wari, tension wari. Si piiw no lutti ɓe ɓanna ɓe ƴakka, ɗa mari ɓikkoy ɓe raɗo koy, terminé. Ɓe raɗo koy honto ka yawɗa ton ɓe ɗaɓa koy ton. A jane, jane wallindire, ɓay tawi kanko, jaka balɗe juuta, ñanne ɓe ñaami. Yeeyen tumboy koy, naɓen Baaba Kaari ɗa, naɓen Alajji Kaari ɗa, naɓen Mammadu Kaari ɗa. Des petits de 15 ans, 16 ans, qui ne méritent pas ça. Ɓe yeeya ndin leydi, ɗen leyɗeele ɗe accunoɗa. Pour tes enfants, ils vont vendre ça, ɓay na fiima. Ils vont vendre ça, ɓe rona rewɓe ɓe. Ils vont tromper ces femmes. Ɓe ƴetta ɗen jawle feccere nden. Ils vont lancer ces enfants-là dans l'enfer. Yiite ka naɓanaɗa o ton, ils vont lancer les enfants. Donc tu dois arrêter ce karma. Tu dois arrêter ce karma. Yo hattu e ma. Start living for yourself. Fuɗɗo non wuurande hoore ma. Nanantagela, anne wiyata, foin, foin. Gooto wuura fii ma, gooto kadi alaa maayude fii ma. Mi haalne ɗum hannde. Min, si mi arii, mi ƴettay kaye ɓiɗɗo an on, mi ndaara ko ɗum ɓe woni mo jannude. Si mi yii ɓe winndi ton ka taarika, lui c'est un héros, ko fii ma o maayani, min na ɓiɗɗo ma ko beppale, gooto maayanta fii ma. Il vivait pour lui, hein? Il est mort pour lui. O wuuranno hoore makko, o maayani hoore makko. L'histoire est têtue. Ɓe fenanay on bimbe kiikiiɗe. Goɗɗo wuuraali fii ma ko mayde ma nden, senndoto haaju ma ko maayde. C'est juste la politique qui s'est emparée de l'histoire à leur profit. Ko ɗum faamata ko politique on woni yawde ƴetta taarika on waɗa e bewre maɓɓe. No wayi ka diina. Quelques pays se lèvent, ɓe ƴetta diina kam, ɓe dogma ɗum, ɓe saakita ɗum pour leurs propres intérêts. An ƴetta ɗum na ko diina. Tu seras déçu bientôt. Jooni noon, le corps est très clair. Ndu ɓanndu ndu yiyata. Banndiraawo, musiɗɗo julɗo, gorko, ɓanndu ma ndun, douleur, muuseendiiji ko heɓata ndu kon, est très clair, ndu fenantaama. Mais ko enen fenanta hoore men. Yaa no enen noon ne yiɗi de. Yawre muusi, paracétamol, anga muusi, ɲa, ɲa, ɲa. Ɗin message ji ɗi alaa jaɓude faamude, ça va te coûter très, très cher. Tout est à payer. Kala ko waɗuɗaa, woni a gollu, woni a welsindi, y a un prix à payer, tôt ou tard. Merci Moubarak Thierno. O tamma mo wonɗaa perdude, tu vas payer ça très cher. Ñande a waawata. Sa sikki a luttay waawde, tu te trompes. Sa sikki an a nawyay, tu te trompes. Rien n'est garanti. Mais je te dis une chose, kala ko wallinɗaa, y a un prix à payer. Sa dankike ɓanndu ma ndu, y a un prix. Sa salike dankagol ɓanndu ma ndu, y a un prix. Ko ɗum ɓe nata la loi cause et effet. Enen ine ko jinna, ko ñanne. Ko ɗum karam ko baɗde ñaamay to. Si yimɓe jogaaki haqiiqa ka diina maɓɓe, kala saare nde naatuɗaa, tawɗaa karam ko baatina no ɗuuɗi, mbile no ɗuuɗi, innu ko e hoggo ɓe wuuri. Ko ka diina Numruudu ɓe woni, e diina Firawna, e diina Samiri. Ko ɗon ɓe woni. Kaŋŋe maɓɓe ɗen e jawle maɓɓe ɗen fof mooɓete. sanamuuru tafe ko ɓe ndaara. Kala leydi ndi naatuɗaa, tawɗaa ɗaɓɓay ɓe laamu, consultay baatini. Ɗaɓɓay ɓe jawdi, consultay bine, hiiday e mbile. Ha? No hirsa nayi, no naata e cuuɗi, no wirdo. Ɗum okkorta laamu, okkorta jawdi bappa. Ko bani Adama jogii jawdi. Haa ƴo Allah o alaa e kaalis. Si ɗa faala jawdi, il faut résoudre les problèmes de la société. C'est tout. Secret fuu salaa to. Ɓanndu maa ndun est très clair avec les douleurs. Si c'est une douleur émotionnelle, ɓanndu ndun anndinte. Ɗum ɗo, c'est une douleur émotionnelle. Yaw vérifier, ndaara si tawi ko goonga, so wonaa goonga, ɓe mbuttina. Kono doga takko, soɗo e ɓaawo ndiyam. Hein? Si c'est une douleur physique, ɓanndu ndun anndinte ɗo no muusude. Yaw yiida e docteur ɓe ɓe, ma yeeya ɓe lekkele ɓe. Hein? Sifanɗaa ɓe fii nawnaare maa nde. To kasa solution mum no woodi. Si c'est une dépendance émotionnelle, moodi accu haalugol innde on. Tu l'aimes, c'est vrai, mais si tu veux arrêter, arrête. Arrête. Mamadou waɗiɗa, Mamadou wiɗa, Mamadou janfikela, Mamadou yani kaari, Binta waɗiɗa, Binta wiɗa, Binta janfikela. Mi hana. Tu ne fais que cette répétition va te coûter de la quinine. Plus tu répètes son nom, plus tu s'attaches à lui. Ɓanndu men ndun hollay en woni ko honto woni muusude, maa ko honno woni e muusirde, mais ko thérapie on waaway ma anndinde où est la source, ko honto woni ɓunndu mun ɗun e daƴƴere mun nde. Parce que piiji ɗin, sa ƴettaali ka ɓunndu, iwata. Sa yaali ka daƴƴere, iwata. Ay, Lagine ɗo, problème on yahantaake ka daƴƴere. Ko wi'ugol tun Lagine sette na faami, foin, feƴƴaama. Ɓe yaha noon seeɗa kadi ɓe rondo juɗɗe, Nations Unies, CEDEAO, foin. Si hoore maa nde muusiima, wattan hiila. Si tawi ko ɗoyngol ñawliɗaa, anndaa. Si tawi a fenanay woni hoore maa, anndaa, parce que ɗum ɗo fof muusinay hoore. Fenangol hoore mum. Hiɗa anndi ko wonɗaa kon e ko wonɗaa feññinde kon no luutondiri. Muusinay hoore. No woodi muusendeeji goo no ton, haray c'est tout simplement a jaɓaali yaafanagol yimɓe ɓen maa hoore maa. Problème o goo no ton, ko ɓe yaafanɗaa yimɓe ɓen, parce que ko ko ɓe woni kon ɓe okkor maa. Ɓe goɗɗo okkortaa goɗɗo sonaa ko woni. Ko ko ɓe mari kon ɓe okkor maa. So o janfike ma, ko o janfante. So o wujjii ma, ko o ngujju. So ari o bugike ka maa, ko ɗum woni golle makko, ko bugagol. Sa faami ɗum dans la thérapie, sa salike yaafanagol yimɓe ɓen pour pouvoir avancer, ma yaafanoɗaa hoore ma, a wonay planté, stock wa leggal. Et là, ça va créer des douleurs inexplicables. On tuma yahata ka docteur ɓen, clinique ɓe ndaara haa ɓe ɗon. Ɓe alaa yiide goɗɗum, mais tu souffres. Muuseendiiji goo no ton, c'est tout simplement décision fewjoore nde duwaɗaa ƴettude, ɗa acci woɓɓe goo no fewjude e place ma. Jooni non nden fewjoore nde ɓe fewjan ma ɗon waalanaake ma. Kono kadi a susta haalde. Parce que ko a lampu gerto. Ɗum kadi no adda nawnaaje goo no ton. Ndee ɗoo nawnaare no créa cancer. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Décision mo duwaɗaa ƴettu, hiɗa anndi ko ɗum moƴƴan ma. Hiɗa anndi koyɗe maa ɗen ko numéro goo jiru. A jaɓataa. Parce que tu ne veux pas te responsabiliser. Si moƴƴoyi, si moƴƴoyaali, ɗaɓɓaa mo felaa. Salagol ƴettugol, ƴettangol hoore mum feere, accira ɗum ɗon tanaa mum, tanaa ma ƴetta nden feere, yaltoya ka faalaaka. Ɗum no mari muuseendi, ɗum no muusi. Muuseendiiji goo ton no créa ɗi, maanaa no rema ɗi ka ɓanndu ma, sabu tout simplement no wonɗaa yi'irde mayde nden non e qaburu on non. Kulol mayde, hara kulol mayde maa ngol humondiraa e goonga. Kulol qaburu, kulol qaburu maa on humondiraa e goonga. Nawnaare OCD. Nden, ndin muuseendi ɗon no ton, docteur ñawndoowo ɗum alaa. Nawnaaje gon to muusini gon kono manifesto ka ngurndan ma, tout simplement parce que tu es négatif. Hay si goɗɗo wiiɗa laba, o jalay la woni. Kala ko goɗɗo yewti chez toi, c'est négatif. Kala ko goɗɗo yewti, tu es pessimiste. An, a laataaka, moƴƴata. Moƴƴa, ta naatu e mum ɗon, he baaba. A faala jom, ta jombo baaba, ta jombo, ta naatu e mum. A faala jombo ñaa fuɗɗaade ɗe, ta naatu e mum, ta naatu e mum. Ɗum kadi natna goɗɗo ñabbeeli e muusendeeji e ɓanndu, yaa, voilà, hein? Reedu ma no yoora, hoore ma no muusa, koyɗe no, tu comprends rien. Muusendeeji gon ton no déclenche, c'est-à-dire résistance au changement, c'est-à-dire an, ka nder ngurdam ma, waylagol alaa, c'est-à-dire ko diina robot. An di dans le religieux, tu deviens un robot, quoi, malaykaaru ki. C'est-à-dire, hay yawgol ngol ko karahan. Résistance au changement. Ka ɗaɓɓere jawdi ko a robot ki. A wonino ka boutique haa a nandi e boutique on. A wondino oto maa kon haa an e oto maa kon mo haccike kon ko an yiyata. A wattike kundulu kon haa jooni yiilo ma wo ko ɗum anta. C'est-à-dire, résistance au changement. Tu peux pas changer parce que an a wiyaama sa change a yahay jooni yiite. Na? Ɗum no addana goɗɗo nawnaare. Ɓen na, mo wondi e jinna, himo iiraade. Non, il veut pas changer. Il veut pas bouger. Ordinateur makko on kalike, c'est tout. Na jinna fus. Yaltu seppa, yaltu yaha e kesum, ekkito métier keso, yiito yimɓe hisude ɓe ñaamo piiji kesum. Kene, il faut renouveler, change quelque chose. Woɓɓe goo sertu e maɓɓe, piiji gon to yaltin ka suudu ma. Mais tu veux rien laisser. Donc haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Lannoode yewtere men nden en innay ko enen woni neene problème ji men ɗin. C'est-à-dire, ɗo jooni mi tanƴinaaki de, a sooday leydi ka annduɗaa darnotaako. A jaɓata. A arii ɗo jooni, a yii nokkuure nden ko parawo. Soubassement waataake wallineede ɗo. A yii nokkuure nden no winndi zone réservée. A yii nokkuure nden yimɓe no piirude fii leydi ndi, no ñaaweede, no sokkindireede. Tu vas jamais investir là-bas. Tu vas jamais, parce que tu ne veux pas de la souffrance, tu veux pas de la douleur, tu veux pas de l'inconfort. Mais mi najibi ko honno wondirta e debbo wawɗo non, e gorko wawɗo non, an tigi ɗa soti ɗum ɗo kella. Kella. Kella, mi wata waɗde fondation on avec lui. Mi wata wuurde ngurdan ɗam mi faala ɗe wondude e o debbo, wondude e o gorko, wondude e ɗe golle, wondude e ndi leydi. Mais tu es là. Hiɗa ɗo. Parce que c'est le mariage ko maayidugol. Mais parce que c'est l'Europe ko aljanna. Parce que c'est un frère ko nene gooto. Taƴetaake en ɗan foin foin. Parce que c'est mon mari, foin foin. Ko fii ɓiɓɓe. Dal, c'est réel. Wallahi a yahata sooda ɗo téléphone mo connectotaako. A yehi téléphone o. Jooma téléphone innima he, o téléphone connectotaako. Ko connexion ɗa faala. Hiɗa faala yawde TikTok, Facebook. Ma hiɗa faala soodde téléphone mo waɗa vidéo ma tira photoji. Mais alaa e mum, on application alaa ton. On ɗaɓɓiti haa on ronki. Y a pas d'application de photo, de rien. Y a pas de galerie, y a rien. Mais ino ɗa goɗɗi goo no mari ɗum. Mais innana, nene wi, baba wi, karamoko wi, Allah wi, ananana fo, ña, ña, ña. Mais ko an woni ko remi on tampere ka. Parce que buye mon, ka fuɗɗode relation, la personne se manifeste. Ko ɓuri heewde ko sonjoowo ma on, ka fuɗɗode, ça se manifeste. Ko si a jaɓi e si a jaɓaani. Kala ko tampinay ma ka fuɗɗode, ça se manifeste. Ko ɓay tun enen hiɗen janngi, hiɗen faami, hiɗen fini. Hiɗen fini, hiɗen janngi ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala. Min yehi ndaara, ɓe inni na moƴƴi ndaara. Hein? Min yehi ndaara, ɓe inni na moƴƴi. Allah. Ko mo alaa gite yahata ndaaro. Parce que on mo yawɗa ndaaro ka mum, ko weelaaɗo. Si ko woni kanko o feeta, an hiɗa haari, kono hiɗa feeti. Gite ɗe jogiɗaa ɗe, kono o yi'ata ko a, an kadi a yi'a. On fof ko huunde wootere woni ɗo yi'ude. Seulement lui, il n'est pas confus. Himo anndi ko faala, an anndaa ko faala. Wondiiɗo ma on, ka arande laawol, a yii comment ça s'est débuté. A yii no ɓernde ma jiiɓori ka fuɗɗoode. Mais, ah, foin, foin, foin. Yaha non, ñaawoore go'o, ñaawoore ɗiɗi. Woɓɓe kadi no waawi ñaawude. Ñande o fotten ɗo Alhaji Kaari, fotten ɗo Ceerno Kaari, fotten ɗo Monsieur Kaari, Kaari no ñaawude ɗo, fotten ɗo Madame Kaari ka. Ɓen alaa golle, ɓen ko duwaaɓe wallineede, focce. Sila ɗum on wonday no moƴƴiri. Ii, Adama yii toon ɗo. On wondata no moƴƴiri. Ii, nene torti hoore ma. Eyi, suka acciti. Merci beaucoup. Merci, Aissata Aïba. Aray. Eɗen salmina on fof, ɓe moɗon. Merci Mamadou Saydou. Hannde ko ɗo wonɗen hattude. Noon Selli Thérapie. Meɗen salmina kala wonɓe sponsor de page amen on nokku ka wonɗon. Fii o page ɗo waaw saakitaade e leydi Allah ndi. No woodi sonjiɓe ɓe hatonjine ɗum. Kala wonɓe soodde thérapie e junngo amen, ne lanndo si tawi comment est la transformation et la construction chez vous. Wonɓe soodde lekki ɓuuriiji ɗin e junngo amen, meɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah hefniran on cellal. Wonɓe ɗaɓɓude kaydi, yo Allah jonne kaydi ma ndi, ndi ara e ngal. Ton papier est sur la route. Il faut juste aller changer l'énergie de l'intention. Naatu ka suudu, change énergie de l'intention. Yaltu e duwaawu gordo garda danan nasi ɗo, mawlanan, c'est zéro. Tu es le problème.